Yoron besngu ma besngu mum ha dar ngana tani kalam padine nurdu kayini ka jokli windere suda ti jokli windere kala do ti zel darani do dine l'islam e sunna di burdo windere gido alla gido mustafa gido sheikh tijani la birdo redu gandal kano wajulde mojare golle makko e balle makko to alla soyani bural alla tottuno sahaba be e waliyaɓe fof ko ɗum tigi alla totti ceerno meɗen o lestani sa daari mbaɗi ceerno yo artirgal toon waɗi tuufeje metti seeɗa ko jiɗeɗo yo artirgal ndardata o duniya ka ɓallani voilà toon ne metti seeɗa yo artirgal deftirel to jomen fara duuji kaɓe sunnaji kuuroyɗo woppani alhaji ceerno ahmadou oumar ko soo yetta bajolaaɓi reedune jalbi jeesal ne ɓawlaani kadi aɗa jokka innde ma aɗa juuroyo mawɓe ma ko ɗen dokke allah rokkuma ene jokki seeraani ko allah heɓiti ennde o rokki en o jonɗo en gondiiɗo allah enu laaɗo kane cheikhou tijjani alhaji ceerno ahmadou oumar ko bahruma yo gandal balda cukoye felo rasuluna o yaɓɓi o woppaani saɗa anndi mbiɗa anndina saɗa anndi mbiɗa anndi sa anndi no mbiɗa anndina jantaade ɓure ceerno am koyyamiroore rahamani mi haaldani ɗum mantudema sabu janngoɗo e mane taska suuɗaaki jokli windere joom heybati zani ko janngoyde qur'ana kane jannginde woni haa juma soko ɗum ala anndu kota waktuuji rahamani nokkoyɗo hurɓi yeyni haa tooyi dow yelliti koye maayo men deeñgo ɓuungo welngo ngo haaɗaani mbiɗa anndi mbiɗa anndinaa ka joom dokke timmuɗe jaɓaniima waliyaaɓe fof hay gooto yeddaani ko yamiroore allah yamirimi yomi yettumami jaarma soko allah yamiri huunde kay palotooɗo woodaani kaa foofde diine laaɓnde cate ɓuuɓe kewɗe moƴƴere mawninɗo sunna annabi ballowo tijjaani ka eltanaaɗo l'islam giɗo allah kewɗo moƴƴere ɓi moƴƴo giɗo mustapha giɗo cheikhou tijjani ceerno men ahmadou ko aduna yaarude koyɗe gaynata ko laaɓirɗo reedu gandal ɓernde tunwaani ceerno men ko lewru feerndu yeynaniindu julɓe fof soko lewru feeroyi jalɓoya dogani ɓe ngoodaani mi yoɗaama wuro maaɗa wiyeteego hoore ñiiwam ngo wuro ñiingo ñimmungo fela cheikhou tijjani mi yoɗaama wuro maaɗa wiyeteego hoore ñiiwam kala bange qur'ana ma janngaama mankaani soko allah woni haajuma ko qur'ana tan njiiliɗa heño njettoɗa hoore ñiiwa ngo julɓe majjaani so ɗariigatu cheikhana ahmadou woni fikrama heño njettoɗa seernaaɓe men ɓe ɓuɗɓuuji majjaani ñande aljuma yaaltene mbaɗde naɗa juurogol sabu juuraade ceerno ne ɓeyda barke e fahmu tardaani khalifatu cheikhana ahmad ko ruhu ceernam danndoyɗo kuuroyɗo haa ñande darnga accaani almuɓe nganndaami hattanaani gaynoyde ɓure ceerno men ko jumde ɓuri ceerno tan panɗacca gaynaani alhaji sharifa ahmad ko ruhu ceerno meɗen lomtuyɗo kala lomtagol e sabilu rahamani mi ñaagiima rabbi jeyɗon yo juurnanan balɗe ma sabi waaduuji maaɗa e julɓe koko ɓeydi ustaani mi ñaagiima rabbi joomam yo sembinami diine moon haa ko yoolino suppitoya duniya rahamani mi ñaagiima rabbi joomam yo sembinami diine moon haa ko yoolino suppito e fimmo rahamani yo allah juurnu ngurndam cellal e sembe duumo haa ɓiɓɓe julɓe fof mbawɗoya kala fannu mankaani so ka haala ene waɗi haɗa ceernam njaafoɗa kam so almuɗo wi ene jumpa ɓure ma tampa gaynaani so ka haala ene waɗi haɗa ceernam njaafoɗa kam so almuɗo wi ene jumpa ɓure ma tampa gaynaani mi haaliraani ka haala waawde walla gandal ko takɗo jeyɗo newni fowela sattaani ene haala kaaɗo haala almudel mon ɗaɓɓowel gaynaa ko ndammiri baali biyeteeɗo abdourahamani ko fimmo kane kahe nokku am wuro siiɗi woni lasli am hoɗon tawmi galle baaba aminayaaji faaɗaani ɗum mossalatu alal rasuli ɓurɗo windere
kote tono wa en jango e boylini rani allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim so jaram.